KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on série mon hoddiro neɗɗo yidde mum ala e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro Tagore, hodira makko dado tako. Ade, kukumparo jangumo. Bismillah deb. Bismillah. Mais est-ce que ça va? Oui, ça va. Voilà, encore. Non. Féminin. Haydar. Bismillah. Jaram. Ati kam non ko yewde liggéey sababunde mi site mono odon badi lancer en candidature ji en pour yidde liggade e galle hen. Donc dum wadi mi intéressé mi ardo hande pour addude CV am sababunde société o ene jeya e société ji burdi mojude e leydi ndi donc mi pourquoi pas mi ara wade tenter chance am so tawi modo heba golle do en no mbiyeda to jeeda mbiyeten ko Maimouna Sy jeyami ko Bakel. Maimouna Sy Bakel. Ko jamu. Ok, adjoki CV demande d'emploi. Si, mi adori CV oni. Ok. Ok, d'accord. Bon. Mami yewdum après afan. D'accord. Ok. Maimouna Sy Bakel. Si. Ok. Kon Bakel ne wadi si. Holko non ko juste question gardo e horam tan. Okay. Bon, mais ala problème. D'accord. Ndiafoda. C'est juste no wultan bon, so mbulama tan buri jibo sed mais ok, donc pas de problème. De toute façon, so dossier au jettama tan mami nodde anen. Inch'Allah. Ok, merci. Merci. Monsieur Anne. Monsieur Ok, ajaram. Anen. Merci.
won namdal gongal jinnuma mi namdare par ce que aussi cikuɗa an so neɗɗo wawi yaade neɗɗo koriɗo manam aɗa wiya ɗum yo bonnu reedu mum holden fandare oɗon neɗɗo fota jogade hen ngara e neɗɗo koriɗo mbiya ɗum yo bonnu reedu mum taw ko cowiɗo won namdal gongal jinnuma mi namdare par ce que aussi cikuɗa an so neɗɗo wawi yaade neɗɗo koriɗo manam aɗa wiya ɗum yo bonnu reedu mum holden fandare oɗon neɗɗo fota jogade hen ngara e neɗɗo koriɗo mbiya ɗum yo bonnu reedu mum taw ko cowiɗo ngara e neɗɗo koriɗo mbiya ɗum yo bonnu reedu mum taw ko cowiɗo won namdal gongal jinnuma mi namdare par ce que aussi cikuɗa an so neɗɗo wawi yaade neɗɗo koriɗo manam aɗa wiya ɗum yo bonnu reedu mum holden fandare oɗon neɗɗo fota jogade hen ngara e neɗɗo koriɗo mbiya ɗum yo bonnu reedu mum taw ko cowiɗo bal mbawɗa awa bal mbawɗa bandu mum seeɗa nanguino no wuɗi wiyam darma ko bal mbawɗa kono de ɓornoɗa numéro 10 ne a daro militaire aɗa waɗa bobara aranma ɗum joni balo yalti haalal ala nene paɗa e basket koyde joni ko basket tan ko basket wa yaade ça va mais an a fonno arde gara an jumba kam kay min godi woni ɗo ɗum jinnomi wadde ya ɓoorek walla ɗum jinnomi wadde kono fannam ɗum maki sottude hannde fanmi ara mi yewtuma ɗa non ça ɗo aɗan ɗo an ko sport tan bon voilà esprit tan non ça va alhamdulillah ça va mon cher alhamdulillah no liggéey o nan ɗo aran mi wayri galle nak mais femme voyage uji ɗi liggiyaji ɗi neɗɗo haalantama ɗa bien sûr mais ko Allah adduma aran ko waɗi mbimi noon Moussa sa arano mi ara jam ko jam mais ko jam kawniɗo ko liggey ɗo guili média on jeune fille goto garɗon ɗe balɗe no addi demande muɗum o yilade golle mais wona ɗum hawni hen debbo mbaadi makko te makko ɓalwol ngol darde makko haala makko Moussa c'est tek e Fatima limayra no Moussa mbaɗan noon somi haalnima a jalat walla jogoɗa hen sikki sakka aɗa andi hande ko haɗimi tan wiide wonde ko kanko ko mayɗo artata par ce que min ubbiri Fatimata juuɗam ni jortemo leydi ha julɓe duwi goto fof hooti mbaɗa andi kadi mbaɗa gonɗini Allah mayɗo artata mais Moussa min de kam omo jiyami omo jiyami ƴiƴam fenatade kadi yitere fayata ko yima min dal e banggue hakkillam jaggumi tan ko Fatimata wurti arti saabu nandugol mabɓe quoi no mbimami ko haydara ɓe ceertani hay sawto o ko goto Moussa te ko ɓuri hen ko hawnade kadi ko holno Allah soggirima haw ari e biram pour namdade emploi min to gomɗo joni ko ittu responsabilité am wadde mo rejeté alandi goo omo nande neɗɗo mo ɓurnoɗa forsinde aduna bien sûr ɗum ko holko ɓeydere e ma yama sa yimo ni wooda ko ɓeyde ma walla ko routine ma sangaji mais aduna woodat ko ɓenna woodat to paya
ama ko noon aɗa yiɗimo ha maayi faade mara kam yimɓe kam wonde kada yiɗimo ɗon en ndiwat ɗon wona gilli ɓuuri gilli mais ko Allah jeyno kañum nawki hande yi danduɗe e makko mo gonduɗa tigi ayaw mum sawru mum fofof mum tek ko faari mara itta ɗaka ɗon ɗum noon ko alhamdulillah kadi wiidere waɗamo rejeté ɗum noon mi yaadani hen non est ce que ko kulli Moussa journée jimomi de mi yiɗano takkoɗa saram quoi par ce que tellement mi wat paniqué mi jiiɗi mi hul gonnomi koye plein liggey mais ko jognomi foof mi wetti hay ɓamtude sawtam mi haalda e makko mi ronku ha joni somi miijimomo so moɓɓi guiram tan kanko jiyami exactement joni alan no mbatta ƴettu CV makko ndaara ɗo rewi hayso lewru situation farma ko farima to mbadda jerodira ɗum yaama Allah ko heftanoma ko ɗum hokkitma Allah itta wat so woni ndu ɗoggi tan ma won ndu so yaati yaama ɗum noon ko gattanɗon farimar ma e ndenka min wona ron kulammi min mboɗo andi ko kulammi ɗon kono wona kam question ko sa yimo ɓerno ma no bone min mboɗo andi ko kulammi toon par ce que non attention nak attention mboɗo andi min mboɗo andi kala mo an ɗum woni problème mi haalan probléme mbaɗɗo série joni mbatta ɗum fuuy kada jamgo mboɗo ko moralement foti c'est vrai parce que sel ko noon waya d'accord joni dar CV makko tan bon d'accord dar CV makko ƴeewa no mbaɗɗa e makko man miiji hen par ce que mi haalnin ɗum directeur bon nan ɗon tan haalka ko yowi mais d' accord joni min kam ɓudduna hakkillam tan kene kaldan toon par ce que aɗa andi min kalko ñallem koye ma an aussi paare mais nak activité ji actualité ji wuro ngo mi wayrnande dille ma foti ya hettade amin tan walla haajoni koto gonɗa ɗo tan en tak jaɓani yaɗa e nokku fili mi yanimi ala inu mi yanimi plateau ji mbi mboɗo andi ɓanndu wela mboɗo andi ko ɓanndu alani sen ɗumini tan bon voilà ma wat ko ɗumini par ce que minen min mbawa wadde hen komin mbayna e mal min bisna hen c'est vrai joni ɓamen rendez-vous ala probléme presque jinmi golni somo ɓami rendez-vous taw an e hoore maɗa jooɗo fawa e makko yiita woni mo kalamiɗo haala mum ala probléme o witana ko Maymouna Sy tan noon Maymouna Sy farmata kam no seeɗa voilà mi seeɗa oga ko farmata an wonno deftere hesere udditima tanno mbatten won parce que no continue non ala probléme yew dusema ha damal ngal kono après no continue ok an merci ok on s'appelle ay no ɗuɗen ok mbaɗɗa mama mbaɗɗade selli adam mbaɗɗa e tampere jam tan jamonima mawɗum mbaɗɗa e activité ji gurduji ça va activité ji gonɗa min doga tan alhamdulillah machallah jam yettere bisimilla koni jimmi so tawi mi noddima tan yatoɗo ɓaadi kam appel aji ɗi mbiyata a yiiɗa ɗi so tawi tan manam diɗono a yi message ma jaabima kam probléme watta aɗa andi adam min sa waɗirini gila adan minema en dañata caɗele min kanmami ko noddudimi noddimi kadi n' importe quelle heure ama diani directeur moɗon te joni ko wonata galle ko ɓuuri hewde ko wonata bureau woodi mbimami kalde cohluɗa ham yaɓaɗam message min sa waɗi ka message tan somi yima message somi yi message ma saneldi kam localisation ma to gonɗa fof mami tawoya donc sa waɗirini minema min jidiri caɗele mbatta taw hay goto tinani taw koye sutura en tout cas ni kam moƴƴi oɗo bisimilla rendez-vous vraiment moƴƴi no fewi bisimilla adam eyyi ko noddirmami ɗo henne ko alhaali mo ndenduɗen o aɗa andi naɗam o il est trop malin holmaɓe Ousmane ɗiɗo temps uji wonko jiime makko mataw ko min ɓuuri nangtade tan ha tiiɗi kono elle wona koyngal ngal o woni beele o wonani yidde andude
ko gonɗen e dow majjum ko ɗum ko namdal komi jertiɗo ɗum tagi en noddumami ɗo henne mi jertinma annene mbawa rentade amma jani Ousmane an jibin ɗum kadi min komin giƴira minen mawnidi no jirumomi ɗi dumunnaji ko neɗɗo mo ganduɗa wonko wone dow majjum wonko yiɗi ligidde ko en holɗum adam ko gonɗen e dow majjum ko gonɗen e dow majjum ko sa rentay koko jogori wadde droit au mur no ɓe mbirata ɗum joni an holko haalanma ha cikkuɗa mata o wonko woddude mo jogui ɗeɗo balle o monna namdo ham wone gueɗe mataw minnane comme hamin gandodir no fewi kadi mbiɗa andi mo mi weddomo banggue goɗɗo ko wayno holɗuma namdima fa ko wayno c' est à dire ko gonɗen e dow majjum ko dil men o alhaali mo gandanɗa hoore ma Mariama joni kay a faami e wi alhaali Mariama tan holko wima e Mariama ha cikkuɗa wonko sikki non won namde ɗe o namdoro kam won ɗon paami wonko sikkiri hen te ɗum ɗo mi ittani hen jaari jaay goto jaari ñandane arino gallam ah bon oui o arino gallam mi yejiri haalandema ɗum nde o ari nde noon won namde ɗe o namdoro kam kankone wayno wonko yiɗi lijidde ni te min cikkanomi wona ɗum addi mo par ce que won goɗɗum komin cekkodiri ɗon ko ɗum jinnomi manan ndiɗonno yewtide makko kono o idiri kam tan o addiyam kaɗon haala o wima holɗum holko Diane Ndiaye wima non o wi wonde ko gonmi e dow majjum ko mino e Mamma Sali komin goni e dow majjum ko maw lijjid ɗum ha laaɓa guila nden ha joni mbiɗo miijo ko ɗum foti wonde ko joni noon puɗɗimi jertade jeeri ah bon adama mi nani ko kalɗa ɗo ko foof noon hankanti mi faami holko woni so Ousmane ne haala ko haalata ɗo ko woni wadde ko jaari woni caggal muɗum par ce que jaari gagarde galle ma min jaari ari gallam ñanden hami nangutiri a yide hami waɗi mo interdit gallam par ce que mboɗo yiyom ara e gallam te mboɗo andi somi haɗanimo yaadude sukaɓe surtout oɗo ramata mo gaddumi ɗo joni o bonnat haqqille mum o nanna ɗum réseau ji makko ɗi te réseau ji makko moƴƴani o dikkimamami noon so tawi noon o ari ha galle ma on wiyom andi ko gonɗen dow muɗum mi faami holde fotata wonde ko heddi ko Ousmane so arema waɗ comme si rien n'était so tawi a waɗi no mbaɗmini haydara ala ko yiyateno goɗɗum a faami donc min mi ala temps mboɗomi yatte mi yiiɗani yimɓe no gandini mboɗomi arema ɗo te aduna o hande o omo raɓɓiɗo omo famɗi kala ko neɗɗo waɗa yo waɗ jaam donc mboɗomi yiya mi yiiɗa noon ko wayni watta ok d' accord jarama merci jaafoɗa kam e dowto ngo hay ñande garmi suudu ma nde jaltumi nde wayno ko won gonɗo caggal amen yukkuno ham ni no wawi taw ko kanko te gonɗo caggal amen yukkino kam o par ce que jojo fof somi yeehi wayno mbeelu jiyam min mi yeccito mi yirta jomum ha nanmi nder otam jeyami kono wayno won battude ma haqqille ni won baɗomo sifre so tawi jaari woni koye tepperam jaari noon nana waɗa rix e gurdam muɗum min sali jaade mi yiiɗa wadde ko boni kono ɓiyam walla ɓesgam famille am e honneur am ene jarinimo hunde foof so tawi noon jaari ko kecco mo gasani hay jibinede joni webken lijjita gueɗam so renaki mi soppat koyɗe makko ɗe te somi umminimama mo wona ka haalte ko heddi ko hakkude ma Ousmane ko mbiyanamami hanki mbiyanamami hande min Ousmane ko ɓiyam ko min jibinimo ko ɗo en nduɗo reedo o woni lebbi jeenayyi ñalawma ngattiɓere jogori wat nawdemi laakar nden momi haw foti no foti ni hande haw wawi woni kellifaɗo o wawi yidde o wawi yiɗodirede wadde min Ousmane mboɗo wawi wadde mo maîtrisé Ousmane jini widema tan ko gueɗel gotel kala ko wawi addandema haala wimo anda kaɗa ɗon non je gère oto o wanmo avoué jamais au plus grand jamais ko ganduɗa ko heddi ko min côté am min mboɗo wawi wadde mo maîtrisé ko ɓiyam o diwata walla o juurata haw diwami ko ɗum tan jogui ko mbaɗa wima andar gardu sans froid ma tan garda calme ma kala ko Ousmane ari ƴewano mbaɗirɗamo reere haw wasa famde nayi hunde heureusement mbiɗa andi probléme jaari kam mami réglu ɗum d' accord en tout cas il faut mbatten haqqille dentoɗen no fewi no jiirumi ni heureusement mbiɗa andi Ousmane il est trop malin mais mbiɗa andi mo
mais quand même on va gérer inchallah min hakkunde musman ala problème jaari kadi ko am ko petit problème parce que mi régli problème aji budde mon wala hal ko jaari fotani mi do hay cebin segnal dum non non Allah jaarama adu wawi yaade min mi yaha mi benno kursi jam d'accord sa sohli kam tan wada message inchallah hankidi ko ni tan batteni taw en luurondirta hen merci beaucoup merci jaarama merci wonaka hamon do de handar ne hide ne ha ni re ndewmi ma ndewmi dani fer hande kala en wayno leydi gasara d'accord ko wona dum ko han tawda ko der welti de feñema ko fiiri sax en gonde e bureau ni di wonde e bureau hande ba ko jolle avion ni armin nana G ala gomo pondirda voilà sawela ɓe kala ka muñani tawatamo ɗon mo muñani turki dañca julde par ce que hol nouvelle goto mo haalani kam yawiyam o wi producteur goto jiiɗomo réseaux sociaux ji ko wadata ko vraiment waɗi apprécié ko wadata ko donc ene paɗi pour yidde liggudare makko te liggeyo ko haalis kewɗo woni hen million ngaji hande wol darinoɓe mbi g firtata ala mbuuɓ saka buɗɗiɗi haala tan mbasa mallude mallani de komi kalɗo ton non non saydi yewtere men haala waska haala tan kono yakam men kam jiiɗen hoore ma non non mallugol dal jarani mbeɗa ko mbiɗa non konti allah noon uddata damal udda fallanteram to uddi guddita wadde udditi komi muñi ko dawe fof uddima fallantere udditima damal udditi alhamdulillahi rabbil alamin ɓoɗɗum gara ko am pammide affaire ni leedi de mi haalima joni ko hen nofel million ngaji he ko haajuma million ngaji ɗo fof essentiel ko kaalis kewɗo woni hen mbeɗen ko nangol tan keɓɗa hen min e g min diwdiri a nangol e nannanti g woni min mi woni g e joni bref an joni ko miijiɗa hen e million ngaji g ɗiɗo ko miijimi hen walludemo e wallude carriére makko no yaari yeeso gaɓe keyɗo waraw de encore yaano min cikkanno mbaɗa aɗa ƴoƴi kono hande hakkille limi yigiɗa an mi famanima an here moɗo waɗami cekko wat sestan an g gila haydara ala haydara de an ittanno aɗa hokkam mbeɗa tawa ko yeesam aɗa ittanno busafe nogasara komo soodo sigre hande g allah walli ɗum ko mbiya ko am arsuka e goto anda umro taw haalde gonga allah fuɗɗinimo hande hamono geewo hay an kala to geeyol fof foɓɓude million ngaji moni aɗa fonno andu to nde kaɓa hammi hen ñamde hen ko mbawɗa saabu so hokkanima mi haalanma o hokkat ko joni a guruyam jaari sah lijam mbiɗen waɓe heɓe lija en homo hokka ɗumen haalis o te an gonga noon ko mbiyata ko aɗa waɗi gore keɓ ɗon fof heeɓi debbo machallah alhamdulillah wona ko nufma haali ɗum ittude allah no feewi mbiɗa kala to leewi mbiɗa wawi foɓɓude mi foɓɓa min e makko lewonto mi foɓɓataɗe ko min e to leewi fof ko min e makko lewnoto ɗon ha wuula saabu ayani toujours ɗum woni ko kalantumami an haalis ne itta hakkille ma jawdi ne itta hakkille ma ay ko jogui ko woni kam kono haydara o jogaki ay ƴeew so jari hande mbiɗa ɓeydo waɗandema mi waɗananmo ndax ƴeew ɗum ko nannani kam e makko nanni kam e makko nana ko itti saabu allah nanni kam e makko jawdi ndi no waɗiri carriére makko eno yaari yeeso e preuve ko waɗata ko liggey makko hande ko on financement min mbaɗata mais pas wona mbiɗa ƴetta mbiɗa waɗa mbiɗa encaisse ko dokkuno moom mais wona saabu allah mbaɗiri noon an est ce que Sidi va à l'école non ça ne va pas Sidi kay yaha l'école an walli g guil ala haydara ko hande ɗum wawde wallude mbimani e ñalawde hande o hande ɓurmi wawde walludemo kala kene namdi mi waɗata heɗumi mi dudɗaa de million ngaji de sa ñamat tan ko mballade ñaama hay so allah yiɗi kam hemi ñamat
ay de ballo horum de firi bi di kadi sodde sobo goddo d'accord ko heddi hono joddo ada jala ari mun koy wallude mar ye affaire ki innocent ka ha ze kadi ya wala ay ko mi ko o ho wondu kala ñande wondu ma wode coûter très cher ma melne ko fof ha heddo je wona kala meme yo Allah walle bada dum don mi majjani mo jehen to bureau montage do jeken kalden kawri kadi ñanden mi haaldin dum e directeur ndi o sa woni koy voyage bon kanko ne o jabi joni non personnel o nan gay rédaction o e salle de montage o jehen mi wanma be présenter inchallah kon non o wite makko laamu ngu ene jogui hen walare kono kadi opposition ene jogui hen walare dum ko ganduɗa moni foof mi foti remde bandal desde tawno amadou sa ono way mo mbaɗɗa aɗa selli jam tan miɗe e jam aɗa nayi montage pourtant koye rpo min goni min cikannomi ka waɗi publié guil subaka aɗa andi noon yimɓe ne jiiɗi yebde ɗum law joni para pour ɓe ganda ko kewi leydi ndi donc seeɗa réglage tan heddi hen c'est ça bon joni mi publié ɗum ɗum noon mi accinma liggoɗa mbaɗande koye golle ɗe gonɗa oɗo ko koɗo men ko maymouna sy wiyete maymouna sy ko garɗo jokkade e golle ɗe voilà donc o ko Ali Fall kanko jogui kala ko fati montage galle o e technique muɗum voilà ɗum noon maymouna no mbaɗɗa en tout cas min wiyama bisimilla tan a yiide ɗo woni salle de montage Pindi TV miroir de la culture halpulaar donc min wiyanma bisimilla tan en tout cas kala ko jidda e banggue montage sa ari mi waɗanama ko fewi ko yooɗi laaɓiriɗo ɗon laaɓiriɗo vraiment aussi un conseil en tout cas sa jokki sa heedima Amadou Moussa a jokki ko haaltama ko en tout cas heɓata dañata ɗo probléme en tout cas min ɗima souhaiter la bienvenue et vous êtes chez vous merci ko neɗɗo moƴƴi vraiment ok donc mi yahat rédaction waramo présenté ala probléme équipe gonɗo toon inchallah ok donc jokku ligguey ma ok merci beaucoup a jarama bonne journée jarama merci beaucoup ok merci beaucoup leydi kala jeeyi ɗum on mbaɗo politique e on mbo waɗani on gonɗo e pouvoir e on mo ala hen ɓen ɓe ganduɗa kadi aussi ko citoyen lambda ina poti joude hen rôle mawɗo démocratie ko ɗum helmere naam kono ko helmere nde ganduɗa nde yaadore e baɗe ha ɗo leydi men sénégal ne heewi hokkirede yiru to banggue leyɗele joguiɗe démocratie windere nde ha tengtiɗo e afrique banggue hirnangue Elage Abbas Adama mi gowni koye ligguey gonɗen kono eɗen jogui koɗo garɗo jokkade e golle ɗe woni mo jiiɗon mboɗo ardi o ko Maymouna Sy o wiyete ko garɗo jokkade e golle ɗe guila ñande hen o arini ɗo hen o waɗi demande makko par ce que o holliti yidde makko e golle ɗe yidde makko kadi aussi e galle o o ari noon ko jokkade hen bon hawri kadi ko yande hawre tellade saabu enenne eɗen cohluno yimɓe ponɗen ƴettude pour abbade e golle men ɗe Allah waɗi noon mi yehurdi hen e directeur général kanko ne o jaaɓi o wi ɗum ala basi hay goto donc foof tan ko yidde wadde renforcé golle ɗe eɗen gandi hande Pindi Média wonko faɗa e mum haysino tawi hitande rawande nde en keeɓino waɗede félicité hokkede jeenaji ha keewi bon kono ɗum tagano en aussi ñongude juuɗe nde tawno so wonko dokkeɗɗa tan alay sago kadi ɓeyda golle ɗe ɗum ɗon ko haala e nder haala ko heddi ko noon on moni ko Maymouna Sy o wiyete à partir de hande koye men o liggotto koye men o gollotto inchallahu rabbi ɗum noon onon foof tan nden ɗon mbiyamo bisimilla onon foof kadi no golle ɗe jiɗirni tan mboɗande kadi mo on mbaɗir hono noon noon Maymouna oɗo ko Abbas Sarr kañum woni doyen men ɗo minen mbiyatamo Elage Abbas Sarr o ko Adama Diop wiyete wono mo kuccodirɗa o Adama Diop ɗum noon bisimilla ma e galle he voilà assalamu aleykum merci on verra
Badi kam king ala mo pondu don toti mayka yomi yim ko min koli don goni reve yomi fin hadani jokku don alla fobbini mi min ko yiddam woni do na yidde alla wadi dum e fitan wade sino sago mine mon to jiddon jaden gossondiren mi joli ko heewi kalden alla wadi boro bi ko yeso paden holo jay Zé ça va nangala ngoda adey jafoda de ko liggey tawda ham quoi bada tamber no galle wadi ça va ni wayri dem do annos bada hewde jamba adey machallah oui ça va bismillah ça va ni jafoda de way liggey tawda ham quoi wala problème wallahi wana seligam tamta to wonema mawdum ayonama dole anin kori ayde minen de min do rane vibe suji amajani quoi non ko non jage rek ma moji inshallah for wel ma moji inshallah en yakora mojere min ko ana dikam do ana dikam do bismillah ma bismillah ana dikam kalko bernde mo ma feñe yeso te min muñi dum han tampin ronki kan haala woni hollum kadi haala jikiri ko kanga jeeru kam mawdo kalifa te mazere vaskine wara andi ko jimmi haalde famano jidda haalde de jaay ze wata hangino ara woni intelligent ara andi kadi ko jimmi haalde ko ya a haali mi nani me ko hollum exactement famani jaari je min yimma yidi mbida ko ajoni mo kala on fi je fonam to bindma no ado liggey gonde annani ko mbatta ko non fonam to de ko am cokku yalla sa yidi dum hollande dum yitte nder men afan ze son kam ma on se Munas. Bravo. Bismillah. Thank you. Dora. Bismillah mam. Hey. Je. Dora ha farara walla calmina. Ko ti lambi man? Samita mo tawda do sa. Je. Ha? Je ko Jodo. Jodo. Jodo way pizza neni. Jodo. Kodam dani biya ham jodo. Fayam ce. Je ko segila ngondara. Je ane fani musa. Jodo. Je ana wona neddo an. Je mo wilo kam ni e ma. Jabara. Jodo som hali ma fam. Jodo mi. Samita mo tawda do sa. Je an yi kama wi samin kondo. Je hol yaware ma em je. Jodo hala ma ngol. Jodo. Munas. Kape hokkanno on série mon hoddiro Kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger Kape keba application ma posma tekka kopreje pofta Kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele Kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda Kape ene jogi ko ustantuma to bange gagnari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma Kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger Kape njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma